musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe radio jowol sare kono mbirunoɗen ni jokkodirta moon o saaha ko musidɗo moon Foutangue Diaw eɗen ɗo e nder wuuro Jowol eɗen gandi jeeyi ko sababu garagal men ɗo e hannde e nder Jowol ko ñalɗi needi e jangde kono ñalɗi alliyankeji e ndendini en ɗo en ñalawma hannde e janggo e ɓaawo janggo so Allah tawni en inchallahu rabbi haade ɗum eɗen jokkodiri e musidɗo men denɗi men hono Bassirou Sow kanko ceerno Bassirou Sow kanko artanten e to waɗanden tonggol e ñalawma ande holko heeɓa gollede hen ceerno Bassirou bisimilla ma e radio Jowol sare. Seydi Diaw mbaari billama mi ko ardi foof mi salmini Jowol sare e kuuɓal mi weltima e gam huccodirde ma ɗo hen e namdade mi e ɗiɗo ñalawmaji mbaɗaɗe e wuuram ko wiyete ko tan ko beela mi waɗi kam gado beño e artude namdal ma ñalawmaji no mbiruɗa ni mi reftata hen ko ɗum woni titode muɗum alhamdoulillahi rabbil alamina no jiruɗon ñalawmaji ɗi mbaɗi fayida yuɓɓi nde tawno hande programme hande o wonno ko ardi foof ko waali gorgol o ardemo bismademo dendagal arɓe ɗo henne ɓe guilay ummiɓe Mali ha ummiɓe Sénégal ummiɓe Nouakchott ummiɓe Banguio Banque e guure saraji ɗi arde ɗumen hawride ɗum ɗo henna o bismo ɗumen nde tawno ko kanko jiimi oɗo diwan lomto makko ari ɗo henna gam représenté udemo e caggal nde o hokki konngol bismade yimɓeɓe kanko gardiɗo tumbere nde ɗo hono maire gorgo on maire ɗum ɗo no wiyete commune Jowol o Limor Abdoulaye kañumne bismima yimɓeɓe hokki haali hen kañum e haala muɗum caggal nde o haali nde kadi kanko biyeteɗo Ahmed Abdoul Aziz Dia kanko woni mudir mahdarta El Hadj Mahmoudou Ba kankone o jaɓɓima yimɓeɓe o bismima ɗumen e wuuro ngo e programme o caggal muɗum hono minen mbiyata Amir Kawur Tandia ardi bonani kañum ardi Moujamma El Hadj Mahmoudou Ba kañum woni complexe o kañum waɗi ko gueɗe ɗiɗi ne waɗi mahdara e nder hen ene waɗi nder hen kadi école nani nder hen ene waɗi gueɗe goɗɗe gonɗe hen nder kono complexe o foof ardi ɗum ko kanko biyeteɗo Kawur Tandia kanko o wawi jaɓɓade hen bandiraɓe julɓeɓe o wawi bismade ɗum e wuuro he kadi o wawi siftinorde ɗumen wonde enen eɗen jaɓɓi e felo jinnaɗo meɗen hono oɗo El Hadj Mahmoudou Ba nde tawno oɗo mahdara ko kanko innira ɗumen ko yinnode wurtinde ngaalu ngu oɗo jinnaɗo ɗalduno en woni honon El Hadj Mahmoudou Ba ko inne ande sohlani kadi en présenté ɗum hande to kalɗamo foof wonde ko jinnaɗo belɗo titorade nde tawno o darima o waɗi fodde makko ɗum noon nde caggal o siftinori yimɓe andinde oɗo sababu oɗo complexe mbaɗa ɗum ɗon ko yidde wurtinde fina tawa yidde wurtinde jaɓɓal oɗo kanŋe oɗo mo jinnaɗo men El Hadj Mahmoudou Ba addanno en o yidde wurtinde ɗum ɗon o haali hen o sifima hen kanko no wano mawnude himma eno wano jogade yidde jangde e yidde jangguinde foof o wawi siftinde hen e raɓɓikinade dal o bismima hen yimɓeɓe caggal nde o bismi hen yimɓeɓe mbawi udditirde ɗum alqur'ana woni kala ko haala kada aɗa yewtira ya yewtira deftere Allah subhanahu wa taala no nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wirini ɓe gaddini ɗum janggani yimɓe ɗo en alqur'ana machallah kono Allah subhanahu wa taala tellinirno ɗum ni hono ɓinguel meɗen miñi meɗen Taha Moussa Dia ko ɗo jeeya e wuuro he kañum uddirɗo alqur'ana machallah janggani ɗo yimɓe alqur'ana belɗo caggal muɗum noon yimɓe gummi gam fawde hayre arwanide wonande juma o e ɗon noon e gardugol représentant waali o yimɓe bandiraɓe julɓe foof gaari hayre nde joƴƴinama ɗum noon juma inniraɗo El Hadj Oumar Ba yoga hen mbiyata Mamoudou Jowol oɗo juma hande fawama hayre afama ɗo e nder complexe ko hen o mahete eyyi hay plan makko ni e hoore muɗum nan ɗon e waɗa e tableau muɗum mbawi yiide hen naati muɗum e foof nani hen e caggal nde ɓe mbaɗi ɗum ɗon ɓe gaynide yimɓe garti gam yewtere heblanode e nder ñalawma o woni yewtere holɗum yewtude gurdam jalwal to rewno rewi oɗo jinnaɗo guila to jibina ha to janggi ha ɗo rewi ha nde o yeehi e leyɗele arabeɓe ha nde o felliti toon o sali accude toon ngal ɗo gandal ko addi toon ko o arti ɗo e wuuro he kadi gam jangguinde ɗo e wuuro he guila e caɗele ɗe o hemno hen ɓitto ngo hemno guila e temps colonial en tubakoɓe en ɗum ɗo en kaɓinomo ɗo en e ronkunoɓe famde miijo ngo addi ngo o accani ɗum ɗon gam ɓittedemo waɗede ɗum ɗon foof
haɗananimo kanko geddude nekkude o continue o wawi sarde ɗum o continue o yeehi Sénégal o yeehi Mali o yeehi Niger ala hande nowete dawla mo kalta ɗo e nder Afrique ne saɗi hen mo yettaki toon ne saɗi hen kadi to madrasa makko kadi wonani hen ɓe mbawi ɗum ɗon oɗon nde ɗon yewtere noon addinono ɗum yewtanno en ɗum ko hono cheikh meɗen ceerno meɗen Cheikh Oumar Dia jeyaɗo to Mali o kañumne ko ɗum adduno ɗum kañum yewtuɗo yewtere machallah jangguini hen yimɓe andini hen yimɓe e ko faate gurdam oɗo jinnaɗo Elhaji Mahmoudou Ba himma mo joguino e pellital ngal joguino eno yiɗirno jangde e jangguinde ni caggal muɗum ɓi Elhaji Mahmoudou Ba mo jibine e duhol muɗum ni wiye Oumar Elhaji Mahmoudou Ba kañumne kadi arti hen kadi ari kadi yewtitani yimɓe kañumne kadi ko faate nafsi chi ko oɗo haalno ko caggal muɗum caggal nde Oumar Elhaji Mahmoudou Ba haali a gayni kañumne kadi ari hen Aboubacry Elhaji Mahmoudou Ba nde tawno Oumar Elhaji Mahmoudou Ba haalno ɗum koye ɗemgal arabere kanko o firti ɗum e ɗemgal fulfulde yimɓe bandiraɓe fof mbawi weltade hen caggal muɗum noon ƴeewa yoga e almuɓe makko kanko Elhaji Mahmoudou Ba ɓe o jangguinno ne guuri ha joni noddaɗo en gaari issanade yimɓe e haalde nubde seeɗa jubbande e gurdam makko kanko oɗo jinnaɗo Elhaji Mahmoudou Ba caggal nde oɗon ɗum ɗon gassi hankkadini woni ñalawma o hiɓɓi yimɓe jeehi mbaɗi pause hankkadi jeehi gottoyi caggal nde juuli nde noon garti ɗo ene caggal takkusan caggal nde juuli takkusan gari ɗo ene tawno ne heblanoɗon yewtere himmude nde ɗo yewtere woni holɗum yewtere duuɗe meɗen no mbano e duuɗe meɗen joni woni duuɗe men asliyankoy somi haali woni jangguinoɓe alqur'ana e duuɗe meɗen no ɗe mbayi joni e holku cammajje e hol goƴe gonƴe hen e hol peeje ɗe yimɓe ƴeftata mbawa wadde beele ha mbawa waylude ndiɗon mbaydi beele yimɓe mbawa haɓade nde tawno tuggi Dagana ha Bakel walla Dembankari ha to wawi hadde Fouta faaɗi foof kala mo potuɗa ne yeelo sa wi ɗum no mbaɗɗa tan wiyama ko jaam hiiri ɗum noon firti ko yiya tan koye ɓiɓɓe men fulɓe enen noon en poti hirde ɗum ɗon eɗen poti wallude enen jangguinoɓe ɓeɗon nde tawno ko addantuma an aɗa ƴefta sukaɓe ma aɗa nanne ɗum privé ji aɗa jangguina ɗum aɗa valorise ɗum aɗa yoɓa toon kalisaji kewɗi ɓiɓɓe ma ɓeɗon ko janggoɓe alqur'an ko alqur'an ɓuuri foti teddinede ɗum noon ɓeɗone kadi jinna an a ƴefti ɓiye a totti ɗum ceerno hokkuma ko ceerno no wurdi so wona ɗum tan an wi ɓiye yo ya yeeloyo kanko ala ko ñamminimo o ala ko ñammini ɓiye no waɗata kadi mbiya yo artu o maari o woni gando ɗum ɗo gasata ɗum ɗon koye ɗum ɗon ndeɗon yewtere heblanoɗo en yewtani en ɗum ɗon hono docteur Mouhamed Saïd Ba joyiɗi ko Dakar o kañum ɗo wanno yimɓe yewtere nde haalni hen haaluji baɗɗi fayida hokki hen yimɓe peeje no mbawi yaltirde e ɗum ɗo en kadi qissanima en guila no ardi duɗɗe ɗe ha to jaraten joni ɗo caggal muɗum woodi arɓe hen hono cheikh meɗen Amir Alpha Aw kañumne kadi wawi arde hen ene wonde cheikh Adama Aw e yogay seremɓe woɓɓe mbawi arde hen caggal nde ɓe gayni yewtere nde e nder hen noon wawi feccirede wonande dentagal rendo wonnogo ɗo mahdara Elhaji Mahmoudou Ba ene hebluno hedde 150 deftere alqur'ana wawi hokkirede kala garɗo ɗo en hande hoddi e deftere kamila timmude ɗum ɗon ko hollirde wonde ko yidde yimɓe ko kalata ko ene tiiɗe muɗumen kokki ɗum symboliquement goto foof hokkiɗa ɗo en deftere alqur'ana ene waɗi kadi defte goɗɗe inchallah ene kebla ko wayno hisnul muslim en ko julɗo wawi woni wiyete ko tata julɗo ko ɗum julɗo wawi faddinirde hoore muɗum beele ko noon nela sallah sallam faddiniranno hoore muɗum ni yimɓe mbawa faddinirde noon mbawa faddinirde ɓiɓɓe muɗumen ko ɗum wonno mujmal hande ko yewtere nde ko yewtanoɗo en caggal muɗum juuli futuru caggal muɗum yoga e almuɓe walla seremɓe mbawi arde ɗo en janggande yimɓe alqur'ana belɗo machallah yimɓe foof beltima hen alhamdulillah ko ɗon noon hankkadini ñalawma o programme ñalawma o noon gasiri joni seremɓe e arnoɓe ɗo e hoɓɓe ɓe foof goto foof yaaha foftoyo kadi inchallah ha janggo subaka kadi jogoɗen programme goɗɗo koni ñalawma hande o yaari golle ma jooɗi peewi Seydi Sow e ngol tonngol bangol fayida bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetti hankoɓe radio Jowol Sare musidɗo moon Foutangue Diaw ɗo e Jowol Sare.